Musidɓe heɗiyankooɓe, mboɗo sikki tan won ko kettiɗon e musidɗo men, miñi men Aca Ba, walla mbiyen Aissata Alpha Ba, to Dolo France. Won geɗe ɗe ngannduɗaa hennene, ɗo faccirɗo hennene e ɗemngal tuubankoore. O haali ɗum kadi e ɗemngal ngal moni ngal woni Pulaar. Mboɗo sikki tan so on kettiima émission o, ma won ko dañmi heen, ko naftoro heen. Ɗum noon, eɗen nganndi eɗen jogii caɗeele seeɗa e to bannge karallaagal to. Kono tan, men essaye waɗdude heen haa ƴeewen mata émission ene huuɓa ko ɓooyata. Ɗum noon, musidɗo men Aissata Alpha Ba, aan e banndiraaɓe e yeewtere men nde ngoowɗaa heblande banndiraaɓe hannde oɗo sahaa e radio men Kokoriko. Bisimilla ma. Aissata Alpha Ba. Ɗum noon, mboɗo sikki tan, o wonaa taw mo sikki keɓiiɗo, kono tan min essaye kadi waɗdude heen. Nde wonnoo hannde eɗen njogii seeɗa caɗeele ko feewti heen to bannge kaɓirɗe to heen. O kono tan, min ƴeew waɗdude heen e kaɓirɗe heen, ɗe kadi kanko musidɗo men Aissata Alpha Ba o waawa kadi naatde e yeewtere nde heen. Goonga ni o haalni en ɗo heen geɗe baɗɗe fayida no feewi, geɗe keewɗe no feewi. Eɗen nganndi o haali ɗo heen affaire neɗɗaagu. So tawii en kaala kadi haala affaire neɗɗaagu, mboɗo sikki tan Fulankooɓe to ɓe ngoni fof, eɗen nganndi eɓe ngadori ɗum, eɓe nawri ɗum, e kadi eɓe paami ɗum, eɓe ngolloroo ɗum. Nde wonnoo mboɗo sikki tan so tawii en njooɗiima e yimɓe ɓe ngannduɗaa heen woɗɓe ko ɓe ngonaa heen Fulankooɓe, e mboɗo sikki tan fannu men e aadaaji men, e sifa kadi no njooɗorɗen, e sifa kadi no kaalirten walla ngonirten, ene heewi seertude e ɓee ɗoon. Nde wonnoo enen to ngonka men to heen, to ngonɗen to heen, eɗen njogii needi, eɗen njogii kadi encore ko wiyetee ne teddungal hakku men e kadi neɗɗo fof baawɗo wonde e nder winndere nde heen. Ɗum noon, kanko musidɗo men, hono miñi men Aissata Alpha Ba, o haali heen ko heewi, ko waɗi fayida no feewi. Mo kadi jokku en kadi, walla kadi o jokkan en kadi hakkunde heen ne debbo e gorko, nde wonnoo ɗoon ko huunde nde ngannduɗaa heen ne wonde hannde ngoƴa men enen fof, haa teeŋti noon enen hannde wuurɓe ga heen ne e dowlaaji ngannduɗaa heen ko dowlaaji tuubakooɓe, ko dowlaaji ngannduɗaa heen aadaaji ɗi heen ne e sifaaji ɗi heen ne e ngonka ka wonaa gootum. Kono tan, so tawii a kadi a wuuri e nokku, a wuuri e leydi ndi ngannduɗaa heen ne, fannuuji mon ngonaa gootum, walla kadi sifaaji mon ngonaa gootum, aadaaji mon ngonaa gootum, caɗeele keewɗe ngona ɗoon. Kono tan, nde wonnoo kanko kadi Sokhna Aissata Alpha Ba, ko ɗum woni jaŋde maɓɓe, ko ɗum woni liggeyaaji maɓɓe, eɓe njogii heen kadi kamɓe ne karallaagal e karallaagal waawde faamnude banndiraaɓe heen holno potata wuurdude e ɓesnguuji ɗi heen, e kadi e rewɓe ɓe heen, walla worɓe ɓe no potata wuurdude haa galleeji kadi mbaawa ɓamtaade. Ɗum noon, aɗa waawi continde, aɗa waawi jokkude kadi. Kanko dey, mboɗo sikki tan haa jooni eɗen njogii seeɗa caɗeele ko feewte heen nene e communication hakkunde men e makko. Kono tan eɗen eto haa jooni ƴeewde kadi waawde kadi artirde mo heen nene e ɓoggol ngol. E nde wonnoo omo jogii heen nene point mo ngannduɗaa heen nene toɓɓere mawnde nde sen kaali heen nene e ɗemngal men to bannge Pulaar. Eɗen njogii toɓɓere wonde fayida no feewi, ko nden tan kadi e kanko kadi o fota heddoraade. Kono tan en ndonki taw dañde kadi waawde naatnude men haa o waawa kadi yewtude kadi. Ɗoki en ɗo hennene e dowlaaji hennene dowlaaji tuubakooɓe. Kono tan no mbiɗen ni hennene kanko musidɗo men Aissata Alpha Ba, mo o kadi yewtere nden, o ƴeewen kadi holno kadi solution ngaji ɗi kadi mbawde dañeede heen, haa kadi jam kadi waawa dañeede e galleeji ɗi hennene, sukaaɓe kadi nawa heen e nder mbaɗi fayida, nde wonno enen fof ko ɗum woni ko cohluɗen. Ɗum noon, Aissata Alpha, bisimilla ma, aan e banndiraaɓe radio men Kokoriko. Haa jooni dey, ken ronkuɓe dañde musidɗo men, walla mbiyen miñi men Aissata Alpha Ba, nde waawa kadi naattude kadi e yewtere nde henen. Nde wonnoo yewtere nde henen, heewɓe ne kettii nde, e ɗum waɗi oɗo sahaa, eɗen njogii heen ko wiyetee surcharge to bannge henen e ayaw to henen, nde wonnoo yewtere nde henen, yimɓe heewɓe naati heen, ko ɗum saabi kaɓirɗe hannde oɗo sahaa, min ndokki kadi rewnude ɗe laawol no min njiɗiri ni henen. Kono tan, ma min eto kam, e nder mintaji keddora ni, ene keddora heen ko mintaji. Musidɗo men Aissata Alpha Ba, o naata kadi e yewtere nde heen, o waawa kadi famnude banndiraaɓe heen hol soklaaji, walla kadi hol kadi jonnde debbo fotata jooɗaade e nder galle, walla kadi hol kadi no gorko fotata wondirde e heen debbo, walla kadi e ɓesngu mum e nder galle. Nde wonnoo ko ɗum ɗon woni hannde mo sikki tan ngoƴa men, ko ɗum woni soklaaji meɗen enen fof hannde oɗo sahaa, ko ɗum ɗon woni mo sikki tan, ko miijo ngo ko wooto, gooto men fof ene yiɗi kadi waawde kadi haalde kono ko wayi noon, waawde kadi faamde ko wayi noon, nde wonnoo ko ɗum woni ko naftata en, ko ɗum woni kadi ko naftata renndo ngo heen nene. Mboɗo anndi ne so ko tawi heen nene waɗe toɓɓere nde heen nene, la budda mo joofo kadi to bannge golle, eɗen nganndi kadi alaa ko waawi kadi ɓennude, alaa ko waawi kadi tiiɗde, alaa ko waawi kadi tiiɗnere kadi so ko tawi neɗɗo o gollaani. Ko gollal tan musidɗo waawi tiiɗnude neɗɗo, ko gollal waawi ɓamtude huunde fof. Kala kadi ko njiɗaa ko feewi, kala ko njiɗaa ko yooɗi, ko gollal rewi ɗoon. So ko tawi neɗɗo gollataa, mboɗo sikki tan alaa ko waawi wonde haydara, alaa ko waawi waɗde haydara. Kono tan mo waawa kadi kanko ne, inchallah, waawde kadi yewtidde e meɗen ko feewte e ndeɗon toɓɓere gollal. Ɗum noon, musidɗo men Aissata Ba, mboɗo anndi aɗa hetti e banndiraaɓe heen nene. Min njiɗi kadi artude ma e ligne he kadi, mo waawa kadi haalde kadi, haalande banndiraaɓe kadi hakkunde debbo e gorko nguurndam men, haa teeŋti noon e oɗo sahaa hannde e ɗiɗo dowlaaji ɗi ngonɗen, woni dowlaaji tuubakooɓe. E kadi mboɗo sikki kadi ma waaw joofnaade banndiraaɓe kadi ko feewte kadi affaire gollal. So tawi neɗɗo gollaani, mboɗo sikki alaa ko waawi wonde haydara, alaa kadi waawi firtude haydara. Ɗum noon, aan e banndiraaɓe e radio men Kokoriko, Aissata Ba, Aissata Alpha Ba. Ɗum noon, ma njaafoɗon no feewi, banndiraaɓe heɗiyankooɓe men, hannde oɗo sahaa eɗen njogii caɗeele seeɗa ko feewte technique o heen nene. Nde wonnoo no mbiruɗon nani ni heen nene, hannde oɗo sahaa heewɓe ene ketti nde ɗo yeewtere. Ko ɗum saabi kaɓirɗe men ɗe hannde ene mbaɗi surcharge seeɗa. Ko ɗum noon saabi noon eɗen njogii heen problème seeɗa e dañde kadi connexion haa mbaawa jokkondirde e musidɗo men, miñi men Aissata Alpha Ba, to de France. Eɗen nganndi o fuɗɗinooma yewtere nde, yewtere nden ko waɗi fayida no feewi, ko feewte neɗɗankaagal en kaali ɗum ko ɓooyani ko enen, ko feewte kadi hol kadi innama aade kadi no pota kadi wosondirde kadi hakkillaaji haa mbaawa kadi mbo sikki waylude hannde oɗo sahaa sifa mo yimɓe cifi o enen noon. So a ƴeewi o joofiima seeɗa e sifa hannde mo yimɓe ngoni hannde e ɗiɗo dowlaaji, gooto men fof alaa ko woni miijo mum, alaa ko woni haaju mum, so wonaa tan to bannge yaade ene ƴeewa liggeyaaji walla ene golla. O elle o joofiima seeɗa, so tawi neɗɗo golli, holko golle ɗe pota nafde joomum, walla kadi so tawi kadi e nafi kadi holno fotde fota siforaade. Kono tan min mbaawa artude e makko, kanko musidɗo men Aissata Alpha Ba, o waawa kadi jokkude kadi yewtere makko hakkunde makko e banndiraaɓe e radio men Kokoriko. Ɗum noon, Aissata Alpha, bisimilla ma. Haa jooni dey, eɗen njogii heen caɗeele waawde naatde heen e waawde mo naatde e yewtere nde heen. Kono tan, men eto ɗo e kadi e mintaaji men joyi keddoɗen ɗi heen. Waɗi kadi naatinde mo heen, hay sinno woni o waawa ka wayndirde e banndiraaɓe heen. Nde wonnoo o haali he ko haala mbaɗka fayida no feewi. Surtout eɗen njogii toɓɓe ɗiɗi, eɗen njinnoo so haalalla o yewtan en ɗeɗon toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere hakkunde e debbo e gorko, holno joomum potata siforaade, walla kadi holno joomum potata wuurdude, haa mbaawa kadi développaade, walla kadi haa mbaawa ɓamtaade heen, walla ɓamtude heen sukaaɓe mumen. Eɗen mbaawi kadi, so tawi Allahu Laamɗo jaɓi, ɗo kadi e ko aroyta, inchallah, min mbaawa ko ruttaade e yewtere nde heen nene, nde wonnoo yewtere nde waɗi fayida no feewi. Kono tan hannde ɗo jogii seeɗa caɗeele to bannge heen connexion, Kono tan min mbaaw inchallah nattude e yewtere nde hennene e nder ñalawmaaji men garoyooji, so Allahu Laamɗo hennene hokki. Ɗum noon, musidɗo men Aissata Ba, min mbima tan Allah jarama, a nde wonno connexion hennene wayi no wayi ni hennene. E kono tan eɗen mbiya kadi banndiraaɓe kadi heɗiyankooɓe men, yo ɓe ngoppan en haqqe e oɗo hennene problème mo nangiɗen to bannge hennene jokkondiral. Kono tan min mbawa artude ɗum inchallah, e ko aroyta. Arno yettude mon ko musidɗo mon Aissata Alpha Ba to dowla France. Hufno haalirde nde ko musidɗo mon Youssouf Acce, e jogino heen kaɓirɗe ko musidɗo mon ceerno men ceerno Yaya Dia. Eɗen nganndi e hol gonɗo ceerno Yaya Dia. Ɗum noon, min mbiyon banndiraaɓe to ngonɗon fof, e ngonɗon fof, min mbiyon yo jam jogo en, yo en mbaale jam, walla kadi mbiyen yen kiire jam.